kona dum ko en meedi mi yewtude en der yewtere meden eden kala hala leppi tawirdiidi e sifaji darnde nde sagata foti darade e nder rendu muɗum sagata no foti wuɓinirde e nder nokku muɗum holno sagata foti renirde kadi e ñellitirde en ɓer ko tawata ko ene wayno yewtere meɗen hannde nde nde jeyama kadi e fartanniji kadi wawde en kadi siftinde ɗum en mbi wonde ne waɗi gueɗe koɓe tawade tinnare ma wasdema tinnare cagatagal ma wasdema wonde sagata ka tawɗo ko ɗum ɗon jeeya ene jeeya hen leppi meɗen ɗi kalaten ɗi ko wayno joni ɓe fiilede jaltaɓe wona cagatagal ma rokkuma ɗum tawɗa ko ene lewa ene woodi ene woni ene waɗe ɗon e gueɗe goɗɗe leppi kewɗe ko ɗum tawɗen kono en mbasino no mbiɗen kala ko tawɗa e nder nokku maɗa annana yo won ko gadduɗa bitta ɓeyda hen gam wawde kadi yerɗinde ɗum e ñellinde ɗum e nawrude ɗum yeeso en jeehino ha dokkuɗen hen yen a ari e galle a tawi galle o ko kewɗo jawdi joni men ko alluɓe ɗum ka donɗo ko ɗon tawɗa gilata leydi ndeɓeteɗi ha e nokkuji koɗeteɗi ha e jawdi darindi ɗum ɗon foof ka tawɗo ka pagganaɗo ina woodi kono neɗɗo wawa dawjude fofoof wawa tawde fofoof sa tawi jawdi tan gullori tan darindi guila gurdi ha e mayndi fofoof ne woodi ko raaki tawa yolde gandal wadde sa tawi yolde gandal ƴeew an yolde nde gueɗal ngal tawɗa ina woodi ngal cincira ɗum annene wittoyde gandal dondoɗa gandal ha gartira e nder nokku o gam ɓellide ɗum e ɓeydude kadi martaba nokku o martaba galle o martaba leñol ngol e ɗum ɗon kadi koko ɓeydan tawnoɗa ko ngalu a tawano gandal a wittoyi gandal a arti hankkadi a janggi a nangguirama ceerno a nangguirama gando wadde no haali ngalu foof reftina hen gandal sikki ala ko wittoji gandinta en holko neɗɗo tawi e holko neɗɗo ɓeydi hen e nder rendo maɗa so tawi wittama tawama ko naggam o tawɗa ƴeewama gurdam ma ko jurɗa balɗe ko gurɗa ko gorɗa ko an de ha hande ko tawnoɗa ko ko ɗum tan woodi e rendoji ne garaɗo yeeso ɗo mais en jetto e nokku ɗo ganduɗa ko ɓerde neɗɗo woni évalide nafoore neɗɗo fayida muɗum e darde muɗum e nder rendo ngo wuuri ngo e nder gueɗal ngal tawi ngal wadde firti ko hay ɓesnduma so tawi ɓe ƴeewi dendangal ko parnortoɗa ko ko joguiɗa ko ko hunde nde tawɗa an ala fo e yolde maɗa ɓeɓe tawi ko ɓeyduɗa ene wawi janggo e jang ɗum waɗoya hayso tawi ɗum waɗani yaw maɗum kam ɗum rokkata fayida won fayida kono fofoof kadi tinnade e nder ko tawi ko sa ronki abdude goɗɗum ɓeyda tinnade e nder ko tawɗa ko gardina ɗum moƴƴina ɗum cembina ɗum kala nono heɓira fayida wonira hono noon baɗira hono noon cuncoɗa ɗum caloɗa bona e saaha ma ɗumne kadi ko tinnade ko oɗon wasiya tam jinnomi wattidorade fewtinde ɗum e nder dental ngal oɗon jarloɗon jaɗa fo nde tawno noɗɗo kadi koko mbiyata ko tan gamowo ko waɗata ko foof ko yeɓoɓe ɓuuri andude so perguitte goni hen oɗon ñaagueya fo yoɗon dartan hen hande bandiraɓe teddu tigui allah ne andi perguitte moɗani hen saabu ɗum no kewi wiide ni sa naati tan yimɓe mo keeɓi hen e keeɓa hen beelama tigui rigui saabu ɗum keeɓa humpito waɗgo fayida hen tan nde wonno ko lawol pucci ngol ndewata jogui lawol tan ngol ndewata ɗo tawa cilo lewa hen ko gandal watta noon kadi ko jangde watta noon jangde kadi ene rokka neɗɗo humpito wawde rewde kala kono waɗa jogui daawe rewata daawe ɗe rewide ɗum innima ɗono mi mawa mi rewɗo fomi iwiɗo mi rewɗo ɗum jiida eno Ablaye Guiro en batta ni ronda ten fiyee dewal yimɓe non ko wona ɗum ko ceernomo yaya e lew wino lamin en to dokkama guertoɗɗo omo poti pletan bani manda ceerno lamin naati so tawi ceerno lamin naati ma kumbitanen waktuji men min ko kebbinomi namde tan hewani no fewi ko taaridi namdarel tan ɓuri taariɓe hayto seeɗa tan no lindana hen guuɓe ɓe ƴeewen mo wadde feere ko mbawilli tan sabu nden ndañi ƴoɓe kam en ñaami waktu tawɗo ko heewi ko heewi ko heewi tawde woni on dartitani hen yewtere mae waɗi fayida goto mon fo waɗi hen ballal mum tan ngal fayida yalla yo on bangi ceerno lamɓiɗi mi anda so natti ceerno moustapha o nattan o nattan da on aya joni onatti eyi ti non ceerno lamin a natti de
Hello, naam. And take a building by a tenant? Na kambi, no no let him retro. Call on the
Allah jarama min jettirima on bangue ko waɗi.